بسم الله الرحمن الرحيم. وعند محمد بن معن الغفاري قال: أتت امرأة إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقالت: يا أمير المؤمنين، إن زوجي يصوم النهار ويقوم الليل، وأنا أكره أن أشكو وهو يعمل بطاعة الله عز وجل. قال لها: نعم الزوج زوجك. Wo yewtere eggaama wi'eteeɗo Muhammad bun Ma'nil Ghifari. Qal, o wi'i, atat, ari, imra'atun, sonnaajo, ila Umar bun al-Khattab. O ari wullitagol ko Umar bun al-Khattab, ran sey ko Umar woni Amirul Mu'minin, radiyallahu anhu. Fa qalat, sonnaajo wi'i, ya Amiral Mu'minin, inna zawji, no moodi an, yasumu nahar, mo hoora ñalawmaaji ɗin fof, wa yaqumu layla, mo daro juula jemma on fof. Wa ana min akrahu, miɗo añi, an ashkuwa, huunde mi wullitotoo mo. Wa huwa, tawa kanko, ya'malu, mo gollirde ni, bi ta'atillah, ɗoftaare Allah azza wa jal. Fa qala laha Umar, wi debbo on, ni'ma zawju, moƴƴi modibbo, zawjuki, o modibbo ma. To Umar faamaali ko debbo woni wullitaade ko. Fa ja'alat, debbo on waɗi, tukarriru, mo fillito, hadal qawla, ngol ɗo kolngol. Wa yukarriru, Umar kadi no fillito, alayha, e maggol, jawaaba, jaabongo. Fa qala lahu, on sey wi Umar Ka'b al-Asadi, Ka'b al-Asadi wi mo, ya Amiral Mu'minin, hadhihi al-mar'atu, o debbo ɗo, tashku, mo wullitaade, zawjaha, e moodi makko, fi muba'adatihi, e woɗɗitagol moodi makko ngol, iyaha, e makko, an firashi, ka danki makko, ko ɗum woni wullitaade. Ñalawma on fof mo hoori, o ɓattaako de, jemma fof mo dari mo juulde, woni o ɓattaako sonnaajo makko, ɗum woni wullitaade. Fa qala Umar, Umar wi, kama fahimta, wano faamirɗa an kalama haala makko kan, faqdi baynahuma. Umar wi, no an tawi a faami haala makko kan, min mi faamaali, jooni ñaawi hakkunde maɓɓe an tigi. Ko yani ko an foddi ñaawgol hakkunde maɓɓe. Par ce que o yewtiri ñeeñal, min mi faamaali, an a faami. Jooni mi yamirima ñaaw hakkundeji maɓɓe. Ko qala Ka'b, Ka'b wi, alayya bi zawjiha, addanno yeelam moodi makko. Fa utiya bihi, moodi makko addoya. Fa qala lahu Ka'b, wi mo, inna imra'ataka, sonnaajo ma, hadi oɗo, tashkuka, mo wullitaade ma. Qala, gorko o wi, a fi ta'amin, ko fi ñaamete, wala heɓude ko ñaama, aw sharabin, ka ko fi ko yarete. Qala la, Ka'b wi o woye. Fa qalat al mar'a, debbo wi, on sey debbo waɗi ɗo gimɗi. O wi, ayyuha al qadi al hakimu, ko ayo ñaawo nunɗuɗo, rushdahu, rushduhu, peewal mum. Al hakim, ya ayyuha al qadi, ko ayo ñaawo al hakim. Maana ko ɗum woni ñeeñuɗo, rushduhu, peewal mum. Alha, soholini, khalili, giɗo an on, an firashi, ka danki an, masjiduhu, juulirde makko nden, maana juulugol makko ngol, faani. Zahdahu, e ruuɗaare makko nden, ko ɗum ɗon woɗɗintini mo, madja'i, e mbalndi an ndin, walla zahdahu, ruuɗinii mo, fi madja'i, hewtugol ka mbalndi an, ta'abbuduhu, rewgol makko Allah ngol. Faqdi, ñaawu, alqada, ñaawoore, Ka'bun, an Ka'b, wala turaddiduhu, wala turaddiduhu, maana wata rutti ruttinno ɗum, naharahu, e ñalorma makko, laylahu, e jamma makko, ma yarqudu. Maana faqdil qada, ko ɗum woni ñaawu ñaawoore nden, Ka'b, an Ka'b, wala turaddiduhu, wata rutti ruttinno e mum, maana waɗu heña. Naharuhu wa laylahu, o wi o ñalorma makko e jamma makko, ma yarqudu, o ɗaantaako e mum. Maana jamma ñalorma, o waalataako. Falastu, mi laataaki, fi amri nisa, e fiyaake rewɓe ɓen, ahmaduhu, miɗo yettiri mo ɗon, maana fii wondugol rewɓe ɓen ɗon, mi mattira mo ɗon. Zahalani, o wi ruuɗinii lan, fi nisa'i, rewɓe ɓen, wa fil, Jahadani. Jahadani. Alaa ga. Wa qala zawjuha, on say moodi makko jaabi, yani haray ko haa ɗo debbo on yewti. Wa qala zawjuha, moodi makko wi, zahhadani, ruuɗini lan. Fi nisa'i, wondugol e rewɓe. Wa fil hajal, yani ko ɗum woni e mbalndi ndin kadi, wona waldugol e rewɓe ɓen, annino min. Imru'un, ko mi neɗɗo, azhalani, weemini lan ma, ŋalɗini lan ma nazal, ɗum ko jippi fi surati Nahal, ka cortawol Nahal. Wa fi sab'i tuwal, e ka jeeɗiɗi juutuɗi, ma corte jeeɗiɗi ɓurɗi juutde ɗin. Wa fi kitabillahi, no e nder defte Allah nde, takhwifun, hulɓinande, jalal, mawnude. Ko fii ɗum, hulgol ɗen aayeeje, tawi miɗo daro juula jemma fof, miɗo wara ñalawma, tawi mi hilnaaki e waldugol e rewɓe. Fa qala Ka'b, Ka'b wi'i mo, kanko kadi o jaaboro yawa gemoro, inna laha, no woodani o sonnaajo, alayka, e dow ma, haqqan, haqqeeji, ya rajulu, an o gorko. Nasibuha, geɓal makko ngal, fi arba'in, no e kala balɗe nayi, liman aqala, wonande on haqqilɗo. Annda ko faghittiha, faghattiha, maana wondu e makko, dhaka, e ɗum ɗon, e nder ɗen ɗon balɗe nayi kala. Wada anka, sela e ma, al ilal, ellaaji, maana a sela addugol ellaaji, wa ko ɗum ɗo haɗi mi waɗa ɗum, ko ɗum ɗo haɗi mi waɗa ɗum. Ko ɗum woni wada anka al ilal, maana tertoɗaa ɗi ellaaji ma. Hanen ɗo. Satti. Ɗo iwde. Accay ɗon. Hajjal, hajjal. Haa cewɗo, naam. Nda alhijal, maana ka cuuɗi rewɓe ɓen dal, ka mballiji rewɓe, maana ka hajjal. Alhijal. Zahhadani fi nisai wa fil hajal.